Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗiɗo o, hakkunde makko e moodi makko, hawre no toon, moodi makko no taƴii mo. Kala ko o yewti moodi makko, moodi makko jaabataako. Jooni noon, ɓiɓɓe no hakkunde maɓɓe. O nanii kadi wonde no wi'ee sonnaajo on aljanna mum on ko senngo ley koyɗe moodi mum woni. Maanaa, si tawii o ɗoftaaki moodi makko, moodi makko weltanii mo, haray aljanna on ɗo woɗɗitii mo. Heɓataa aljanna on. Jooni ko honno watta? Yo ndaaru ko honɗum o waɗi haa moodi makko taƴi mo. E hari, gasa fewndo ko ɓe heɓata ɓen ɓiɓɓe, hari ɓe taƴondira. Sakir fewndo ko ɓe heɓata ɓen ɓiɓɓe, hari on tumaati ɓe innindira. Yo ndaaru ko honɗum o waɗi moodi makko haa moodi makko taƴi mo. Ɓay si goɗɗum waɗi, ko heewi kon haray sabu no woodi. Ko goonga no woodi worɓe goo wonɓe e feƴƴintinnude. Réaction maɓɓe on hara no feƴƴi, ɓe ɓurtina ko no haani sonnaajo si tawii o woopii laawol, no haana ne'eede o artiree ka laawol. Ko ɗum gorko on woni, eni, qiyaama gorko on wongol superviseur, wongol hoore sonnaajo on. Ko si tawii sonnaajo on fuɗɗike woofude laawol, yo artir mo ka laawol. Kono woɓɓe goo kadi feƴƴintinay. Gorko on o taƴagol sonnaajo makko on, ɗum ɗon wonaa solution. Ɗum ɗon Lislaam jaɓataa taƴagol. Hay si ko julɗo janano. Hara ko nii tun fottirton ka laawol. Hay huunde e, naa enɗam woni hakkunde mon, wonaa business woni hakkunde mooɗon, wonaa esiraagal woni hakkunde mon, foy aldaa hakkunde mooɗon, so wonaa ko julɗo, ko a julɗo. Hay ɗum no haɗaa ka taƴagol mo, tooni baɗe tati. Ittee sikke noon ɓeyngu ma. Taƴagol ngol no harmi few. Yo ndaaru ko honno o yagginirta mo, ko yo wowlu ko honno o waɗi. Si a waɗi ɗum ɗo, si a accaali ɗum ɗo, en gasataa wonirde nii. Kono sonnaajo on kadi yo ndaaru ko fii honɗum, ko honɗum waɗi haa moodi makko taƴii mo. Ɓe ndaara, si tawii ɓe waawi regingo hakkunde maɓɓe toon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. No ɗuuɗuɓe ukkitagol ukkitori woo e hakkunde aaden e ɓeyngu muuɗum, ko non ɓural no ɓuri sattirde. Kono so tawii hakkunde maɓɓe gasataa, haray sonnaajo on ko yo o yeetoyo mawɓe makko ɓen e mawɓe moodi makko ɓen, si ɓen no wuuri maa siɓɓe moodi makko ɓen, ɓe yewta, ɓe ndaara. Si tawii ko sonnaajo on bonni, o toroo yaafuye. Wonaa ayiibe, wonaa kippitaare, si tawii sonnaajo bonnii moodi muuɗum, o qirritagol o bonni, o toroo yaafuye, o ɗaɓɓa kadi ko jeejana moodi makko, yo ɓe yaafo. Ɓay ɗum ko sharaf. Si tawii ko gorko on tooñi, gorko on kadi wonaa yo wonu e gollitiroowo doole tun. Yo jaɓu wonde ko kanko tooñi, o yiltitoo, o toroo ɓeyngu makko yaafuye, ɓe wonda e hoore no moƴƴiri, si ɓe jogii geɗal ɓe. Waɗi, si sertigal waɗii tawi ɓiɓɓe no woodi, wallaahi ko si neeɓay, si yaaway, kono nii si aray. Hay si tawii ko sonnaajo on bonni, gorko on o acciti mo, ñande o yi'oy koye ɓikkoy, e wano siina makko no traita ɓikkoy koy no kaaniri woo, o antenani ɓikkoy koy kisan. So tawii koy weelaa, maa hikoy tuuni, maa hikoy nawni, koy dankaaka, on tigi nii si tawi kisan, si ko neene makko e nii non, wonaa nii o jogoraynoo koy. Sikke alaa kan debbo on kan kadi o niisoyay. Tentinii si tawii o heɓoyaali wano on gorko ɗon mo accituɗo mo. Tawi ko gaani on o heɓoyi e alhaaliiji ɗin fow. Pellet hara niisaali. Ɗum noon yo ɓe regil moƴƴi ado laawaade. Ɗo ko yahata duuɓi 3 mo gollande mo, kono o yi'aali mo juulaa nde wootere. Ko e nodditiiɓe julɓe ɓen non, mo wi'a ko e julɓe mo jeyaa, kono o yi'aali mo juulaa nde wootere. Honno o watta? Yo eto, so mari feere laaɓangol patron makko reedu, no metti fii non, ko golloowo laaɓana patron mum reedu. No gasa ɗum no wona haa o yalta. Kono non no moƴƴi. Yo yeeto mo moodi hee, patron juulee nani. Min mi wi'a alaa yiɗde ɗon juula. Juulugol ngol ɗo no waɗɗii. Kono non haɗataa julɗo no gollana keefeero. Telen affaire business on, e gollugol e gollangol e gollingol, ɗum non sella. Julɗo no gollana keefeero si tawii ka o woni gollande ɗum ko ko dagi golleede. Tawi na yeeyugol ko harmi, na gollugol ko harmi. Sella ka o golla ɗum, kanko ko lakkere makko woni e hendaade. Non so waawi mo laaɓande reedu, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. "La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri na'am." Salmini goɗɗo, kono haali mo salmitorde. Ni Shiya ɓen no woodi e woɓɓe e maɓɓe, e karamokooɓe ɓen fellita wonde ko heeferɓe. No woodi e maɓɓe, ɓe tawa ɓen no ko ɓe heeferɓe few. Duruusu en, Nusayriya, Khashabiya, ɗin feddeeji ɗon ɓen ɗon ko ɓe heeferɓe laaɓɓe pos, hay Shiya ɓen no wi ko ɓe heeferɓe. Amma Isna Ashariya ɓe, ɓe Allah jarriboyi en ɗo, ɓe ɗo kadi no woodi wi'ɓe Qur'aana on timma, ɓen ɗon ko ɓe heeferɓe. Yennooɓe Abubakar e Umar e Usmaan e Aisha e Hafsa, ɓen ɗon men ɓe yalti few. Itti e sikke wi'ɓe wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko o hendori nelal ngal, o woni nulaaɗo, ko o arsike o heɓiri, wonaa kanko anniyano. Ko sansi o heɓiri, ɓen ɗon kadi ko yaltuɓe. Jooni non ɗum ɗo fow, si tawi on tigi annda, so wi wa aleykum, so terto haala. Ma, wassalamu ala man ittaba al huda, wa ala man ittaba al huda salam. Imma o feññina ma o suuɗa, wa ala man ittaba on, o suuɗa ɗum ɗon assalam. Ɗum ɓuri moƴƴude. Woɓɓe lanndide wo si wi'eteeɗo Almaami Mahdiijo on so aroyay. O aroyay nano fenoowo arɗo ɗo boy. O fenoowo wonɗo tawya ɗo immi yaari to Lansana, mane ko Lansana e barrage. On ɗon mo télévision o, Mahdiyu aroowo on, ɗum ko Makka, Makka yaltata. Ko Makka o feeñata. Ko Aarabuujo kadi. Innde makko nden ko Muhammad ibn Abdillahi. O Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki. O aray. Haqiiqatan o aray. O jorta ko e leñol Qurayshiyankooɓe ɓen, Haashimiyankooɓe ɓen o jeyaa. Wonaa Pullo Fuuta mo télévision dey. Few, oo ɗoo ko dajjal, oo ɗoo ko fenoowo e fenooɓe. Yaltuɗo diina no yaltinde yimɓe diina. Oo ɗoo wonaa o julɗo few, ko ɗum waɗi o wi kanko e yimɓe annduɓe ko fewndiiɓe wo, naa e ɓen ɗon o nulaa. Ani ko yimɓe ko moɓe njofo, ɓen ko ɓen o wi ko ɓen ɗon o nulaa e muɗum. Ani ko mo konti ko nulaa. O mo nulaa e yimɓe fof, wonaa madrasa ɓen. Ɓen ɗo ɓe jaɓataa ko nulaa e maɓɓe. Alaa ko yottina e maɓɓe few. Konnguɗi ko kufriyaat o wowlata, konnguɗi yaltinooji diina. Neɗɗo wi'oowo kañum e konnguɗi ko o wowli kon, ko mi fillanaa kon, goɗɗum mi nani e kaset, ɓay mi anndaa hito makko ngon, sakko mi anndaa ko hito makko ngon woni on kaset ɗon. Ko mi nani kon kaset, ko mi fillanaa kon, o inni ɓay Mahdi wi'aagal ngal feeñi e makko. Wo annabaaɓe nulaaɓe fof arno heyɗintinni e juuɗe makko. La ilaha illallah. Wo waliyaaɓe ɓen kadi fof, maynooɓe ɓen fof, ɓe ar kadi ɓe heyɗintini, ɓe humiti e makko. Waliyaaɓe woodi ko fewndo ɓen fof, kala mo araali humiti e makko, haray waliyaagal makko ngal ko meere. Haray ngal expiri, ngal perdi. E o wi'i, kanko e Allah ɓe yewtiday direct. Wonaa wiide dey ko be Jibril. Jibril noon no jooɗi ɗon 24 heures sur 24, mo wonde Jibril ɗon. Ani konti Jibril ko kurkaadu makko, himo ɗon. Kono naa be tawa ko Jibril Allah nuli, hara ko nuli Jibril yottinta. Kanko ko direct, kanko e patron o. O yi'i aljanna on, o yi'i yiite ngen, o piiji ko hulɓini ko wolta kon. Alaa hay Musaylimatu Kazzab. Hay on wowlaali ɗum, hay Iblis e bandiyaagal muɗum wowlaali ɗum. No gasa ko wowli, ɓuri ko wowli ɗum kon wo ko Fir'awn. Wi noon, "Ana rabbukumul aala." Kono oɗo wonaa o mahdiijo few. Oɗo ko mudil, ko majjinoowo, wonaa fewnoowo. Kono mahdiijo mo ndaɗo maaki aray on, on o aray. Naam. Wo o trésor, yargol ɗum si tawi no moƴƴi. Si tawi mo ɗuɗɗini bonnay hakkil, haray no harmi few. So jooni ko yarayɓe ɗum ɓe lanndete, est-ce que ɗum no bonna hakkil? Mo ɗuɗɗini haa. On anndi no, hay si tawi, hay beere, si tawi seeɗa mum on sulinta, hara seeɗa on sulinta, hay on seeɗa on no harmi ara. Masalan, no woodi jooni yarooɓe beere, hara ɓe ɗuɗɗinaali, gokku tun ni, anndi porto ɓe hiɓe yara haa hara ɓe sulaali, waɗi ɓe yara seeɗa, ɓe fowto, ɓe wowla haa ɓe yara kadi seeɗa. Ɓe wona gal, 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 haa biirirne honka. Kono hay ɗum, haray no harmi. Maa toon tigi jilli, ƴetti beere ne jilli e ndiyam. ma jilli e kafe, ma jilli e goɗɗum goo, hara na sek on, sulinta, kono hay ɗum no harmi. Ano maaki, ma askara kasiruhu fa qaliluhu haram. Ko tawata buy mum sulinay, seeɗa muɗum no harmi. O trésor yo ndaare, si tawi mo yari haa lambarannike, bonnay haqqille makko ɗen haray, seeɗa muɗum no harmi. Hay so bonnata haqqille. Woɓɓe inni wo ɓe yiyay, woɓɓe no waɗa takbiratul ihram, habbiraango harmi ngon ka julde, hara ɓe jogii téléphone ɗon, Allahu akbar, ma ɓe jogii ɗo ni, Allahu akbar. Ɗum ɗo ko faljere. Mi tawi Allahu akbar ko a fontu ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam si mo habbirno o fontay ni kolli ɗi ni. O adiri haa ko furu usnayn ɗo, ma ɗo, ma ɗo. Ko ni on ti waɗay ni, Allah ayi. Kala ko mi jogino mi acciti jooni, mi fewtiima an tun. E wi ko ɗum woni o ma'ana townugol juuɗe waɗa ni. Jooni hay so tawi jooni Allah e tagore nde ngeɓɓidirtaake. Jooni tawi général jo ari tawi capitaine. Mo wadde garda mo waɗi ni. Mi jogii téléphone o. Est-ce que ɓe paamondiray? Ne waɗa, waɗa, o wi ari rokko. Waɗa ɗo ni o rondo ɗo haa. Hara en holli wonde, on tigi hittina. E woodi ko jogiɗaa ko tawata no hittini. Tan ko on tigi walli ni taw waɗa ni. Ɗum Allah kadi ko ni waɗande mo garda mo. Woni, kala ko jogiɗaa e problème ji aduna e cikki cakkaare ko woni aduna ko fof kocco kaccaare a walli ɗum to fof jooni ko ni. Allahu akbar. Ɗum ɗo woni timmingol ngol. On si on tigi waɗi téléphone o, o habbiri, julde haray bonaali. Yo ko ɗaɓɓaa kon toon juuɗe ɗen seeɗa, o wiya Allahu akbar. Ɗum ɗon heɓike. Yani, ko made in China. Wonaa original, kono julde nden ko made in China. Woɓɓe wi wo ɓe jogii jiwo, o murtinii ɓe few. Ɓe yangorii noon yangorteeɗe ɗen fof ko ɓe mari feere ko. Ɓe piyi, ɓe yenni, ɓe waajike, ɓe etike etorteeɗe ɗen ko ɓe mari feere kon fof, kono o jaɓaali. Ɓay o 24, o 24 feƴƴi ɗo, o yaltuno balɗe tati so arti. Jooni noon wo no maapiri ɓe, est-ce que jooni ɓe faalaaka wondugol e o hannde kadi? Ɓe faala jooni montugol mo, est-ce que no sella ka ɓe monta mo e ɓiɓɓe maɓɓe few ɓe naworo, min haa ɓe